Jooɗagol herƴira ni yimɓe, kidnapira ni yimɓe, jooɗo ɓe ina ɓe ƴetta e photo Mamadi Doumbouya. Andirton yimɓe men ɓen ɓe lannino perdude ligne. C'est-à-dire ko honɗum waɗi si tawi ko ma photoji Mamadi Doumbouya waɗe e o axe? Ko fi honɗum? Ko fi honɗum ko ma photoji Mamadi Doumbouya waɗe e nder la Guinée fou? Ñande ngon yiyano, Diomaye Faye, président Sénégal on, o yalti o inni hay ko bureau ji fonctionnaire ɓe ɓen. Yo ɓe yalti, yo ɓe ittu photo makko on, ɓe waɗa photo maɓɓe kamɓe e famille maɓɓe, kam neɗɗo mo ɓe faala wo. Siɗa faala ko photo ɓeyngu ma watta, siɗa faala ko photo ɓiɓɓe ma. Wo kono sa ari, ya hiw neɗɗo mo anndanɗa hoore ma ni, ko neɗɗo wawowo ma wallitade hay e nder golle ma ɗen. Hara na argol tun ndaara président o welma o mettuma. Donc, onon non hina hay ko bureau ji. Joni hay ko autoroute ji, ko laawi njani, ko voie publique ji, ko ma photo Mamadi Doumbouya waɗe. Ko façon ko non, ko honto faala ɗon yo Mamadi Doumbouya hewtu? C'est-à-dire, fii tun yo yimɓe ɓe aduna Allah fof innu wondema Guinée fof no hiɗi Mamadi Doumbouya. Ñanden kankan, o sunnunoɗo ɗon ɗen e photo Mamadi Doumbouya o, na ɓe warno mo? Onon ɗum ɗon ɗen fof yonaali on. C'est-à-dire ko fii on ɗum goɗɗo warante fii no sunni photowal. Awa haray min ko mi innata ɗo. Si tawi hawri, on naati e dénoncugol yimɓe ɓen, fii yo yimɓe ɓen nange, fii ko ko waɗa ɗo kon hanki. On fof moɗon on perday. Onon dénoncuɓe ɓen on perday. Onon dariɓe hamɓen ɗo fof nanga perday. Kala impliqué-ɗo e ɗum ɗon kadi o perday. Parce que ko yon andu o combat ɗo ko continuité. Ko continuité dey. Ko parce que Doumbouya o iway ko laamu. Onon non impliqué ɓe e ɗum ɗo ɓen, dariɓe han yimɓe nangirani fii ɓe darani goonga, parce que ko goonga ɓe darani. Hina fenande ɓe jokki. Onon ɗon fof on heɓoya problème. Parce que ce combat-là, nous allons le continuer. Oɗo non combat ko nder e yaasi o waɗata. Inchallahu Rabbi. Donc haray ko yon faamu ɗum ɗon ɗen. Solution, hina immagol ya inna nanga yimɓe ɓen soka. On soki njelo, on wari njelo. On ƴetti mbuuɗi, on jonni. Ko honɗum yalti ɗo hanki résultat? Ko goonga ko ma ñiiɓa. Ko ɗum yalti. Awa mi handinay on. O yi fenande. Fenande, on etoto, etoto, on etoto, on etoto, on waɗon mbuuɗi, waɗon énergie, waɗon fof fii yo fenande daro. Ono ayi goonga, ko seeɗa ni goonga on layay. Ndaare hanki yaltuɓe ɗon ɓen, hina fof yalti. Mais ndaare yerul yaltuɓe ɗon ɓen, ɓay tun no wondi e goonga. Aduna Allah on fof yi'i. On yi penaale mon ɗen. Nde ɗon ara fena ko aksi ɗon ɗumanno, c'est que yimɓe ɓen hay haajaake e mum. C'est que ɗum layata. Parce que ko fenaande. Mais ndaare action hanki ko goo seeɗa ni, way wa si tawi ko la Guinée fof yalti. Hakke man ko yimɓe ɓen no hato ginni e goonga. Hakke man ko yo on andu goonga no tiiɗi. Awa ko ɗum minnata on. Ñande goonga ari la Guinée wo. Ñande goonga yaltiti la Guinée wo. On sikka e aduna on heddike une semaine. Onon wonɓe contre goonga ɓen. On sikka e aduna on heddike yontere. Parce que ko ɗum layay e nder leydi ndi fof. Hanki ɗon ɗen, hara sonnaaɓe ɓen yaltu, sukaaɓe ɓen yalti, fof yalti. Hakkunden Allah, ko direct hanko palais. Ko direct hanko palais. Ko ala parce que andi si a jogii goonga, a suusay. Ko goonga ma on suusinay ma. Ko hombo hulata? Hanki na kamɓe woni ko laamu. Ɓay ɓe ari ɗon nde na seeɗa ɓe yalti, kono na ɓe doguno. Parce que ko goonga ɓe jogii. On waɗata ɗo photo makko on fii honɗum? Kere ko onon jeyɗo. Kanko o ɓuru Dadis Camara. Awa ko ɗum minnata on. Fenaande ñappay, kono siyay. Donc haray ko wakkilagol musidɓe am. Donc le combat continue, mes chers compatriotes. Inchallah Rabbi en foolay. Président Cellou Dalein Diallo. Voilà, haray ko yon andu. Onon aroɓe ko privé am fof lando fi président Cellou Dalein Diallo. Hande ɓe woni plus fort mentalement, psychologiquement. Hiɓe woni fort parce que ɓe andi kamɓe on ɗum ɗo ɗen luttirta ni. Inchallah Rabbi. Ɓe waɗay ko ɓe duwa waɗde ko. Mo be meɗen yo waɗu ko duwa waɗde ko. Voilà. Haray accen dampindirgol ko réseaux sociaux. Accen. Min, on andi min ko honɗum mapinilan. Sadi min mi ndaari mi tawi, c'est que enen haaloɓe ka haala ko mi haalta ɗo, hina cadre ɓe ɓen, hina wowloɓe ko réseaux sociaux ɓen. C'est que ko fi honɗum enen e runku nantondirde. Ko fi honɗum enen mo be men koye immo tun wola no faalira, waɗa no faalira. Enen en ettata ko enen wawen famondirde hara vraiment en wawa waɗde communication nafoowo leydi men ndi. C'est-à-dire, En daroto critiquen, enen wowloɓe ɗo, en daroto critiquen yimɓe cadre ɓe ɓen, par exemple. Wondema ɓe ronku faamondirde. Ndaare opposition fulɓe ɓe fof, ɓe ronku faamondirde. Mais est-ce que enen tigi hay enen yewtoɓe ɓen ɗo, est-ce que hiɗen faamondiri? En faamondira. En faamondira. Mi nodditii ɗo haa mi ronki fii yo fof wonu huunde wootere. Fii yo fof jogondir sen tutti loppoto. Hannde en fof ɗo ɗen haaloɓe ka haala ɗo ɗen. Ko fii honɗum en? Parce que haa jooni onon, c'est-à-dire hiɗon haɓɓiti combat on, ko ma sennditen mo. Mo bee jooɗo kammum, woɓɓe hara no inna ko neutre, kañum wonana gooto, kañum ko goonga wonani. Woɓɓe inna kañum ko oɗo wonani. Woɓɓe inna, mais attention, si tawi en fof meɗen hiɗen faalano awa, faalana polgal Fuuta, mi sikki awa haray ɗum ɗo metta fii en wonu huunde wootere. Mais ko fii honɗum wonanten en fof Fuuta hara fii en wonu huunde wootere e laataaki? Haray ko parce que hino woodi ko en suuɗindirɗen ko nder ɓerɗe. Si naa ɗum, en fof meɗen, si tawi ko Fuuta faalanoɗen hannde, ɓe laamaaki ɓen, no, laaminooɓe ɓen, pardon, ɗum ko Haute Guinée e Basse-Côte, laaminooɓe la Guinée ɓen han fewndo ɗo, hay Faure no tawa, parce que kamɓe kadi Dadis Camara laami kay si ko hitaande. Mais kamɓe ɓe fof maɓɓe, combat maɓɓe on, c'est-à-dire no ɓe waɗirta non, enen no serti. Ndaare kamɓe han jooni, so on ndaari hannde Damaro, on ndaari Benito, on ndaari Mamoud Silla, on ndaari Matu, ɓee ɗo ɗen fof mi inni on. Haa hannde ko wonɗen ɗo ko Alpha Condé ɓe darani. Ene ɗum ŋalɗinaali on, ene ɗum jannaali on hay fuy, ɗum yonaali on hakkunde mon e Allah. Ko ko waɗa fof la Guinée, mi inni on. Ko ko ɓe laami fof. Ko ko oɗo kadi, Alpha Condé kadi laami kon fof. Han hewti ɗo. Ndaare ɓee ɗo, min ko ɗum waɗi ñanden si mi yalti, mi waɗi vidéo, mi weltani Damaro, mi weltani Benito, mi weltani Mamoudou Silla, mi weltani ɓe fof. Fii honɗum? Kañum e oya Pitaka. Ɓe fof maɓɓe mi weltani ɓe parce que ɓe holli wondema kamɓe, si ɓe daranike ma, ɓe daranike ma. C'est-à-dire, bonnuɗa a bonna, ɓe daranto ma. Faljuɗa a falja, ɓe daranto ma. Wallahi billahi taalahi ko ɗum ɓe holli en. Enen, c'est-à-dire, min mi buy hari no jooɗi ɗo no communiqué ɗo ɗen fii président Cellou Dalein Diallo. Président Cellou Dalein Diallo hewtaali taw ko laamu. Non, ko ma ɗumanno, ko ma ene, ko 40 ans mo, 40 ans mo honno yantelan ni, mo Alpha Condé laami, mo Alpha Condé woni opposant o. Ko honɗum, honno o laamori? Miɗo sikka to hay si tawi hawri ɗo ko wujja ɗum, awa koko urneji ɗo o laamori ka. Hina do fii rebelle. Hina do non o laamori, han. Menace ji buy o waɗi, mais kono miɗo sikka himiɗo anndi koko président Lansana Conté feƴƴini. 24 ans, mi annda 26 ans, himo jooɗi, 24 ans himo habbi fii laamagol. C'est-à-dire o dartike, mi annda duuɓi jelu, o waawaali heɓdagol laamu ngu. Haa yimɓe ɓe fof inni o laamotaako aduna. O laamotaako la Guinée. Yehi han espoir fof majji. Kono o laamino ka. Ni. Donc enen en waaway préparude o combat ɗo de yehi han hewten ɗo fewndo ko président o ɓurti heɓugol relation ji, ɓurti heɓugol vraiment expérience. Fewndo ko ɓurti, fewndo ko tawata ni, fof no anndi o wujjaama laaɓi tati. Hannde kadi oɗo kala élection mo tawa. Hay si tawi hawri no woodi groupe faalaaɓe mo wujjude, haray ɓe anndi ɗum ɗon no satti. Wallahi no satti. Ɓe ndaara duuɓi makko ɗin, ɓe ndaara ko wujja kon, ko feƴƴi kon, ɓe inna hay si ɓe eɓɓi, ɓe inna e en huɓɓay leydi. Ɗum ɗon tun hara gooto yewtaali en hay fu. Ɗum ɗon tun, c'est-à-dire min tigi hara lan tawa e on groupe faalaaɓe waɗuɓe ɗum, mais mi jotto min na, ɓe oɗo ɗen dey o waɗi laaɓi tati élection ji. Leydi fof no anndi vraiment ko kanko gañi élection ji ɗi. Ɗum ɗon ɗen vraiment, hannde en wattay ɗo élection kadi hara kadi koye wujju mo, himo jogii ɗi duuɓi ɗo, on hannde en sunna e leydi ndin. Mais ɗum ɗon c'est clair, jooni ko wonno non enen wonirɓe non Moyenne Guinée, wiyaɓe non ɓe meeɗa laamaade. Enen non eɗen jogii jogiiɗo opposition ɗo. Hara ko enen woni e dampindirde ɗo e wiigol, non, yo jonnu goɗɗo goo, yo jonnu mo meeɗa yewde élection. On yaha hannde kadi ɓe inna way oɗo ko suka ni jooni, ɓe wujja mo kadi, ɓe inna yo prépare kadi. Parce que Cellou déjà waɗuno duuɓi 20 o laamaaki, ma duuɓi 16, ma 18 o laamaaki. Jooni an kadi a waawi waɗde peut-être nge oɗo no gaynoya mandaaji mum ɗin, haray an kadi a woni plus fort encore. Enen en alaa e miijitaade. Awa annde wondema en waawataa heɓude position ɓuri ɗo. C'est-à-dire si en décidi en fof meɗen en jogondiri, en acci dampindirgol. En waɗi ko heddiɓe woni e waɗde kon. Hara hina en invento e fuy. Waɗen tun ko heddiɓe woni e waɗde kon. Si tawi en faalaama laamaade. Mais kono na en ƴettu fof yowen e hoore Cellou Dalein Diallo. Enen kan na en yimɓe. Enen, est-ce que eɗen waɗde ko woni correct? En alaa.